weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv futuro yoni to fasudeɓe to kolomina to madina alheri to awoyni to korkaƴela to lumba ñalbi to gawinane kono futuro juula ha to galle ceerno abou ahmadou bachir to awoyni to awtole bayru to awoyni ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi mauritanie mouhamed cheikh el ghazwani hoorejo leydi ndi o rokki yamirore kay faade laamu ngu nde daroto doole mum ponno kay beele accident ji kulɓiniɗi mbaɗoji e kala saaha e nokkuji to kanŋeji ɗi gasete beele ɗum non dokko ha laaɓa to leydi sénégal ma en jaa ha to touba ko sagata gorko goto mo duuɓi 35 nangga e ndera keblorɗe juma goto o inno ko violde toon cukalel dewel ngel duuɓi 12 to leydi mali ma en keddo rubino Agibou Oumar Abouyela to leydi Burkina Faso hono lieutenant colonel Dami Biya derguinnoɗo laamu rok marka Christian Kabouré ko ñalawma alarba hannde o waɗa investi o joƴƴinama tigui e jappere laamu to leydi Guinée Conakry procureur kalfinaɗo ko fate rewidade peɗe tumaɓe borƴingol koppereje leydi o jofima fiɗen makko Seydou Dalan Diallo to leydi kabaruuji men joolam jaɓeri ma jaa ha to Bruxelles ma jaa ha to Brésil ha to leydi Espagne bisimilla moon e ketki hotondirte joni joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم ɓataake jam gondaɗo hono ɗaha sal ko mawnuma duttiɗo ceerno yaya bachiru ilman juma pedalala ko denɗuma duttiɗo hona penda jeeri e faati ñooro ko suddiɓe duttiɗo Issa Diop ko baɗuma duttiɗo Mamadou Niang ko denɗuma duttiɗo Faati Hammadi e ɓesgu mum yettimɓe ɗo wulago ngo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe ustare ceerno Demba Abdoul gonnoɗo meɗino wonde ilmami juma mantala joli to leydi France o yalti aduna ko to leydi France e ñalawma hande o noon goskiki ummima to leydi France ko subaka janggo o wirnoyte to saare gonga nde pedalala eɓe ngullo noon dendagal bandiraɓe e sehilaɓe kala tawateɓe to Jinjan tawateɓe to Padalala tawateɓe to Ganguela Cheikh Moussa to Juude to Nguriki to Gurela Ceerno to Waali to Barkewi to Barkatu to Horkoƴere ha to Bosoyaɓe kala eɓe ngullo bandiraɓe eɗen mbiya kadi yo Allah yurmomo yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ɓataake jam gondaɗo hono taniraɓe almami gaydo no didorno wondude Abou Dioba baɗuma duttiɗo e Oumara Dioba ko baɗum duttiɗo Harouna Diop ko baɗum duttiɗo e ɓesgu rewɓe e worɓe kala hono biyetenoɗo Demba Abdoul eɓe wondude e Faati Hammadi e ɓesgu mum kam jettinde ɗo wulago ngo kamɓe kala eɓe ndenta eɓe nduwono dendagal bandiraɓe hoddiɓe kala jaltugol aduna biyetenoɗo Demba Abdoul noon ko ñalawma hanki o yalti aduna to leydi France oɗo saaha joni noon goski makko nanayi lawol hollirama tigui ko subaka janggo o wirete to saare gonga to pedalala siftinde on noon yettiniɗo ɓatake o ko Faati Hammadi e ɓesgu mum dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en duwanima dendagal ɓesgu makko en duwani mom kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yo Allah yurmomo yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe mayɓe julɓe kala allahumma amina. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alarba 16 lewru colte hitande ujunnaji 2022 habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ha mbawon yiide en to banggue nate ɓossoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono noon mbirɗen gartidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen e nder jonde jagorɗe joɗinode talata hanki o 15 lewru colte hitande ujunnaji 2022 hoorejo leydi Mauritanie o holliri tigui wonde ɓe cuɓima biteɗo khatiri wula atiqa on noon no mama e oɗo saaha joni directeur général société mo Sonader noon woni société nationale de développement rural o lomti noon ko biteɗo Bele Ba noon ko kañum noma e oɗo saaha joni directeur général de port artisanal de pêche mo Nouadhibou ha joni ko fannu keddoɗen e nder nden jonde jagorɗe joɗinode talata hanki o hono biteɗo Sidi Ahmed wula ili benana on e suɓama no mama e oɗo saaha joni secrétaire général to ministère de l'habitat et de l'urbanisme o lomti noon ko biteɗo Ahmed wula Deddahim ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen caggal kay caggal nde woyndu asannoɓe kanŋe mabbuno e ɓen asoɓe kanŋe ha waɗino mayɓe hewɓe no fewi ete kadi accident ji mbaɗi ni ne teska e kala saaha wadde toon e nder ɗi nokkuji to kanŋe o asete to hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani o rokki yamirore faade gouvernement o noon ɗo ƴettata peeje taw ko peeje ɓutte no fewi peeje celluɗe beele kay accident ji mbaɗi ni enen dokko ha laaɓa e nder leydi he siftinde on noon ko accident o wonno ko ñande alkamisa ɓennuɗo o woyndu ndu mabbino fodde yimɓe jeetata wonnoɓe e nder mayru hen jeeɗiɗo noon jiitama e gondani e pittali men sagata gorko goto noon tawama tigui ne wonde wonki mum caggal kay nde ubbi fodde balɗe 4 e oɗo saaha joni fudde hollirama tigui o fuɗɗima se modde no moƴƴi hollirama noon kanko noon e nder ɓen jeeɗiɗo wasɓe pittali men hen goto hollirama ko koɗo woni tigui wona jeeyaɗo e nder leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñande altine 14 lewru colte gonɗen ɗum laamu leydi Mauritanie ɓe cifodiri tigui e laamu leydi Mali sifande mawde no fewi ko fati newnugol kay jaltingol marchandise ummorade leydi Mauritanie nadde e nder leydi Mali ɓe kolliri noon laamu leydi Mauritanie holliri tawi ma wadde hon dole mum ponno kay beele marchandise poɗɗo nadde nder leydi Mali kala ne wawa nadde hen hano hannirtini Naha Mintou Hammadi wula Moknas kañum woni ministre kalfinaɗo ko fati juulagu o holli leydi Mauritanie o holliri tigui wonde ndeɗo sifande ne tengtine tigui cehilagal moƴƴal e ɓingu yummagu gongu tigui hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali e nder sifande he kadi o holliri tigui wonde kay nder sifande noon sifande nde waɗi tigui ko jonte seeɗa kay caggal nde catala bitengal seeɗa o handino keeri mum hadde marchandise uji nadde nder leydi Mali foof noon ko yidde sanctionde gouvernement laamu transition e oɗo saaha joni e gardugol colonel Azimi Koita ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen police halfinaɓe nden ka e kisala wuuro Nouakchott ɓe kolliri tigui talata hanki o ɓe mbawi tedde démantelé woni tigui yitude e firtude réseau mawɗo no fewi taw ko réseau wuyɓe molanteɓe Allah deftornoɓe kay wadde ko wiyete braquage e kala saaha kadi wadde ko wiyete braquage uji e janguji kulɓiniɗi ɓe kolliri noon ɓe nanga tigui opération ɓe mbaɗi ɗum koye nder dogue ɗiɗi ardi fedde wuyɓe nde noon ko gujjo molanteɗo Allah no fewi tawa kadi ko newna to banggue braquage e wujjude autoji janani ɓe kolliri noon ɓe kewi yande kay koye nder magasin aji mawɗi walla e ɓen waɗoɓe transfert d' argent e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar se nommima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen maire mo Touba joƴƴinama e golle muɗum cérémonie noon waɗi tigui koye tawtorede police ji kewɗi no fewi saabu kay e nder réseaux sociaux ji yimɓe hewɓe taw ko tawteɓe nder Touba mbaɗino eran kay noddodirde e nder réseaux sociaux holliri tigui wonde kala feere maɓe mbat kay hadde investisseur o wadde walla ɓe kerjina ɗum ko ɗum saabi noon subaka law ko adi kene buuɓini ndiyo tawa police hurima e yoga e nokkuji wawde kay tekkinde nden kam cérémonie o ha waɗa hano hannirtini yoga ɓe waɗoɓe yannoɓe seppo ngo noon ɓe kolliri tigui ɓe namdi ko on taw ko maire kesso cuɓaɗo hono Abdoulaha yo waɗa Abdoulaha Kam yo waɗ démissionné ha laaɓa caggal kay teskede tigui sumgoji ɗi heewi hen ko wiyete tigui bulletin blanc ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sara ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ade gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewedde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi ɓe kollira bulletin de santé morosa coronavirus
wata yarata nder leydi he ɓe kolliri noon alarba hannde o e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde nayyi capanɗe jeegom e yimɓe jeeyo woni holkisanoɓe e nder holkiso he noon hen sappo joyo tawama jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi ɓen sappo joyo noon hen tato tawama tigui ko contact suivi woni memodirnoɓe hen ɗiɗo mbiɗen ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o sappo e tato heddiɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti rafi o ɓe kolliri noon e nder ɓe cellanoɓe capanɗe joyo e joyo kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji men joyo ne tampi sanne ma ballite to banggue fofago hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade mum tuggui ñalawma hanki o faade ñalawma hannde o ɓe kolliri noon leydi sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeetati e joyi ujunere temene capanɗe jeegom e yimɓe nayo winditiɓe doggola corona hen capanɗe jeetati e tati ujunere temetere capantato e jeenayo keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere e temedde jeenayyi capanɗe joyi e yimɓe jeeɗiɗo ɗum woni ko hawlela diala ɓe kolliri ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe tinaɓe wonduɓe moroso covid sappo e jeenayyi nder jokli he kala koɓe ujunere temedde jeeɗiɗi koɓe temedere e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗo woni 172 personnes woni temedere capanɗe jeeɗiɗo e yimɓe ɗiɗo ha joni ko leydi sénégal keddoɗen en kaalino e nder kabaruuji men ñalawma hanki o kay oɗon sagata gorko goto tawnoɗo e wondani e wonki mum ene wara e nder werla mum to kam legal Cambérène on baraɗo noon o wiyeteno tigui ko Ndongo Guèye ko commerçant noon o yeyata koto legal Pikine o jeeya tigui koto legal Pikine tali Bouɓeɓes koreji makko noon kolliri tigui e sa ummoto galle makko o ummiri galle makko kay komo yaha sembitoyade ñamade makko to client makko goto ko ɗon o yeehi o artani ko téléphone makko noon caggal kayde ɓe donki yiide mum ɓe jeeyi ha to police déclare oyde ko téléphone makko noon ɓe mbaɗi géolocalisé téléphone on ɓe mbawi tigui wadde ndewmi takel haaɓe jetti e nder werla makko ɓe tawi omo waɗa e sac omo waɗa e nder omo uddi e nder werla makko ɓe kolliri noon client makko gadano client makko noon mo tumo yano sermitoyade ñamade e oɗo saaha joni kañum woni suspect gadano woni neɗɗo gadano tumaɗo kay ko kañum yooɓi fittanu makko wiyama teeɓa e oɗo saaha joni ene tawe tigui e juuɗe daddiɓe wiyama teeɓ noon ene tawe juuɗe daddiɓe taw kadi ko police golf sud kañum teeɓimo ha joni ko leydi sénégal keddoɗen to Pikine Moustapha Ndiaye ko préfet mo Pikine o joƴini biteɗo Abdoulaye Thimbo taw kañum woni maire mo Pikine e golle mum Abdoulaye Thimbo noon o jeeya tigui koye diɗɗal landa bitegal benna bokku yakara o golo e koye golɗo noon woni manda makko ɗiɗaɓo o waɗama investi caggal polgu makko hollirama noon fodde temedere conseiller ñalawma hannde o ma mbaw joɗade cuɓo tigui équipe ɓe o gollotto e nder ɓen temedere conseiller noon ene tawe hen gonnoɗo maire Djidda Thiaroye Kaw tawa kadi ko mo ɗaftodiran noon ɗaftodiran kanko Abdoulaye Thimbo jeeya e nder ɗina temedere conseiller ji fodɓe suɓade ha joni ko leydi sénégal keddoɗen talata hanki o ko gorko goto mo juuɓi capanɗe tati e joyyi ko kañum tigui wiya teeɓa e nder duusuji woni keblorɗe juma goto e nder Touba o tawano ko ceernajo goto noon taw ko jangguinowo Qur'ana kañuma teeɓimo ona teeɓima noon tawimo e nder duusuji to omo woni tigui mo wondi toon e cukalel Dewle e nder duusuji juma omo wondi toon e cukalel Dewle guel duuɓi sappo e ɗiɗi omo yiiɗi wadde guel violé nde ɓe teeɓimo noon ɓe naggui cukalel Dewle guel ɓe mbawi nawta ɗum tigui ha juuɗe koreji mum noon kañumen mbawi nawde cukalel Dewle guel ha to juuɗe safroɓe docteur eɓe noon kollori tigui hay sinno guel bonna kamɓe tawe terɗe maggel ndiyam tigui ummade e gorko o tengtinde tigui wonde gorko waɗi guel ko wiyete attouchement woni tigui yidde violde guel woni tigui fasima guel kadi ko yinno violde guel e oɗo saaha joni noon gorko o ne taweteno e juuɗe police mo Touba omo foti waɗede déféré noon yesso parquet ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar calmima to leydi sénégal koto leydi mali paadena to leydi mali ma en jaɓɓo musidɗo men sehdi men Agibou Oumar Abouyel jaam hiire maɗa jam ñalle ma Ghalii Abuu Bah jam ñalle mon hettiyankoɓe a yawu haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma kabaruuji men e nder leydi mali kiwgol dadiɓe leydi france ɓe hinde barkan e wertallo leydi mali jogori tengtinede koye gunɗon batu sommet hakkunde hooreɓe dental Europe kañum e dental Afrique gunɗon batu noon tijja tigui wadde koye ñalawma hannde o alkamis 16 lewru colte hitande ujunnaje 2022 holno wiri tigui jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal leydi France Jean-Yves Le Drian hoorejo leydi France
Emmanuel Macron yiɗi tigi ko hesɗitinde e juɓɓudi ngal ɗon jotodiral ngam ɓe mbawa tigi jokkude ha joni haɓade pelle ceɓɓitiɗe e wertallo leydi Mali ngam siftinde noon diɗɗal dadiɓe Europe ngal takuba ko diɗɗal ngal kewal konunkoɓe mum tolni 600 yaade 900 dadiɗo taw hen capanɗe nayo e nder temdere kala woni 40% ko dadiɓe ɓe leydi France ɓe hinde barkana kono noon ɓe kolliti holno hollitiri ha joni jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal leydi France Jean-Yves Le Drian eɓe ɗamini tigi jokkude ñiɓde e nder yoga e leyɗele ko wayno leydi Guinée leydi Côte d'Ivoire leydi Togo kañum e leydi Benin ha to leydi Ghana woni tigi ɗen ɗon leyɗele jogade kuluhuli wonde ma pelle ceɓɓitiɗe e ngar e mumen tigi e nder tumaji garoji ha joni kabaruuji men e nder leydi Mali jangu waɗi to poste dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama ngunɗon jangu noon waɗi koto poste wuro witengo ñafunke noon ina tawe e nder région de Tombouctou banggue rewlindi jangu ngu noon waɗi koye jamma dimas 12 lewru colte ina weeta altine 13 lewru colte hitande ujunnaji ɗi e nogas e ɗiɗi gunɗon jangu noon waɗi ko saha désert jamma holno wiri on ɗon communiqué mbo hello Facebook kono leydi ndi bayyini holno hollitiri ha joni on ɗon communiqué ko yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen taw ko jeeyaɓe dadiɓe leydi ndi tawi noon koto banggue waɗɓe jangu ngu noon ko yimɓe joyo ko ɓen goni wasɓe hen pittali mumen Issa Kawjim ko dawriyanke leydi ndi gardiɗo landa dawrugol mbiteka ACRT ko kanko tigi haɗa yaade ngunɗon jillu ngu heɓɓuno tigi yaade to Paris lamorgo leydi France ngunɗon jillu noon ngu horejo landa ACRT jogorno yaade to Paris leydi France holno hollitiri ɗin ɗon humpitoji Issa Kawjim yahanno tigi ko ngam jarnu yaade yiɗɓe makko taw ko walluɓe mo tigi no feewi to leydi France saha kay nde Issa Kawjim yetti tigi to bowallaɗe diwoje ngal Modibo Keita ɓe jaɓani kay de o natata e kanɗon laana kaw jogorno tigi yahade mum faade to Paris leydi France kanko Issa Kawjim noon o holliti wonde hay dalilu goto walla taw hay humpito woto o rokkaka ko faate kaɗgol makko yaade to Paris leydi France ɗum noon Agibou Oumar Abouyel ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema. Agibou Oumar Abouyel golle ma jooɗi peewi ha joni keddoɗen koto leydi Mali ONG biteɗo Al Farouk ɓe udditi université goto taw ko université islamique e nder leydi Mali université o noon wiyete ko université Mohammed Say o afa noon koto nokku to wiyete waddugu sikoro waɗɗani to wiyete to wiyete sira koro ɗum finga jaru makko noon kanko université o ɓe kolliri tigi ko 330 millions taw ko franc CFA ko ñande 11 lewru colte gonɗen ɗo ko ñande hen tigi kanko université waɗa inauguré taw ko ministre délégué de l'action humanitaire hono biyeteɗo Oumarou Diarra wondude secrétaire général walla directeur général ONG o biyeteɗo Al Farouk kañuɓe tigi udditi mbaɗi kamɓe tigi mbaɗi tigi inauguration oɗon université ardi mbiɗen ONG o ɗon ko biyeteɗo Ibrahima Konaté kañum tigi ardi oɗon ONG ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen lieutenant colonel Paul Henri lieutenant colonel Paul Henri Sandogo taw kadi ko pollunoɗo walla mbiyen derguinnoɗo laamu rok marka Christian Kabouré guila nogas naya lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi guila nden noon hollirama tigui ko alarba hannde o joƴƴina e jappere gardigu leydi ndi taw ko conseil constitutionnel kañum tigui joƴƴinimo e jappere laamu ngu ka hollirama noon
ko kanko ardoto leydi ndi kay ɗo e transition hande transition gasi kala ɓe kalani taw noon transition no foti lebbi walla no foti duuɓi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Nigéria paɗena mawɗo fedde walla mbiyana mouvement taw ko fedde witende IPOP woni mouvement des peuples indigènes indigène di Biafra darima ñalawma hande o kadi yeeso ñalawma alarba hande o sappo e jeegom colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yeeso ñawoɓe to Abuja o ñawira noon koko fate gueɗe terrorisme e wadde erago kadi o meeɗino wadde erago ko fate firñitare banggue firñitare kay to banggue worgo ɓaƴo hirnangue leydi ndi de ɓe mbaɗata firñitare mabɓe kay haaɓe keeɓe jeytare mabɓe omo wiye noon en namdi kanu noon caggal kay o wonno ko caggal leydi ko artira noon faade oɗo saaha joni ne wona lebbi jeetati ko guila nogas e jeegom lewru juillet ko guila nden tigui procès ko fate ñawore makko uddita hollirama fodde laabi nayyi ene dirtine ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Guinée Conakry paɗena talata hanki noon sappo joya lewru celte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hono procureur des cours de répression des infractions économiques woni procureur kalfinaɗo ko fate rewidade pelle tumaɓe borjingol ngaluji leydi o joofima fiɗenu makko noon fiɗenu makko e nder enquête ko fati e jeygol laana taw ko laana ka hinde era Guinée o joofi noon ko Seydou Dalan Diallo noon ko dundiyanke ngana e nder leydi he kanko Seydou Dalan Diallo ko lulliyanke ngana e saaha jeegola laana kam Seydou Dalan Diallo e ngan sanga kañuma wonno ministre des transports et des travaux publics o joofima hen fiɗen makko kadi yimɓe wonɓe taw ko homme d'affaires woni joom ngaluji hono wiyeteɓe Ahmadou Camara wondude Ibrahima Camara o joofima hen kadi biteɗo Mamadou Silla kanko procureur on hono biteɗo Ali Touré o wi tigui ɓeɗo ɓe inde mumen limtam tawama tigui nder rapport he juuɗe mumen moddi no fewi ko fati mbuñaari e ko fati kay dukkidugol koppereje e saaha jeygol avion air Guinée jeeyaɗo noon komo hinde Boeing 737 das 7 ɓe jeeyimo noon ɓe jeeyi kadi pièce makko de rechange kewɗi no fewi e dendagal installation ɓe joguino to boowal laaɗe dow joni to aéroport e gueɗe kewɗe wadde yeeyama hen Seydou Dalan Diallo noon hollirino tigui wonde kene wona jonte ɗiɗi joni o guila kay dossier o yetti e juuɗe ɓen witeɓe CRIEF o hollirino tigui wonde omo welti ko dossier o yetti toon saabu haydara ala ko tuumi hoore makko kadi omo andi omo laaɓi hen ceerta ɗum noon ko wawi wonde hen kala e oɗo saaha joni kam inde makko fuɗɗima joofede hen koto leydi Somalie paɗen to leydi Somalie noon piyande ɓutti no fewi wondude kadi wondude e ottanɗe mawɗe no fewi nanama tigui jamma bedɗo ɗo to Mogadiscio lamorgo leydi ndi hollirama noon ko seɓɓitiɓeɓe hinde Chebab kañumen mbaɗi jangu mumen taw kadi ɓe tufino ko commissariat de police goto commissariat o noon ɓe bonni ɗum bonande mawde no fewi en keɓani bila noon so tawi waɗi masɗiraɓe hen pittali men enen foti maayi hen ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar kabaruuji men joolam jaɓeri koto leydi Espagne puɗɗotoɗen leydi Espagne noon en tawi sunare mawde no fewi woni dey ɗum noon ko caggal kay ñalawma hanki o nde bateau mabɓe woni laana ndiyam taw ko laana ngawa kaka hinde Chalicien ka yolino tigui e nder maaje kadɗe ɗe leydi Canada hollirama noon fodde yimɓe sappo mbasi hen pittali men goskiji men ƴentinama fodde sappo e goho neɗɗo ha e oɗo saaha ko ronkaɓe yitede melo woni porté disparu hono biteɗo Luis Planas on ko ministre de la pêche leydi Espagne holli tigui fodde duuɓi capanɗe tati hande ɓe keɓani musiba walla jaayi baɗo ni hennene koto leydi Brésil paɗena to leydi Brésil noon hollirama tigui ƴiwonde hewde ndiyam no fewi sami toon walla mbiyana toɓi toon to wuuro witengo Petropolis noon waɗɗani sa wuuro witengo Rio de Janeiro e nder waktuji jeegom nde ƴiwonde toɓi hollirama tigui koɓe ponno toɓede eli koɓe ponno ko fodde koɓe toɓetno e lewru février no woruno toɓi tigui e nder waktuji jeegom ɗina gona ndena ƴiwonde noon saabima tigui ha leydi hewdi mabbi hen waɗi kadi yolere waɗi hewɓe wasɓe hen pittali mum bila gadano mo joguiɗen provisoire ko sappo e jeetato neɗɗo wasi hen pittali men
ɓe kolli ɗon fodde temedere capanɗe jeetati pompier woni koninke faabu wawi tigui nuldede toon wuro pétropolis noon ene tawi tigui capanɗe jeegom e tati kilométre hakkude mum e Rio de Janeiro. musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ko musidɗo men sehil men Aguibo Oumar Abouyel habaruji to banggue karallagal ko miñi men Saydou Abou Bah ɗo e haalirde ko Ghalii Abuu Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogom jogo on.